Bab 286 ka Riyadu Salihina, darsu 1, ta'kidu tentingol, tahrim fi harmingol malal yatimi, jawdi al yatim. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, "Inna alladhina", anden ɓe, "ya'kuluna", ñaamoɓe, "amwalal yatama", zulman, e hoore tooñe, "innama ya'kuluna fi butunihim nara", ko yiite ɓe ñaami ka nder deedi maɓɓe, e kadi "wa sayaslawna sa'ira". Wa qala ta'ala, Allah daali nokku goo wuritoode, "Wala taqrabu", wota on ɓatto, ko ta on ɓatto woni, "malal yatimi", jawdi al yatima, "illa billati hiya ahsan". Wa qala ta'ala, "Wa yas'alunaka", ɓe landaade ma, "anil yatama", "qul", wi, "islahun lahum", ko moƴƴagol e maɓɓe, "khayrun", moƴƴi, "wa in tukhalituhum", so jillondiri e maɓɓe, ella ala, "fa ikhwanukum", ko musiɓɓe mooɗon. "Wallahu ya'lamu mufsida minal muslih." Allah ino andi ɓattondiro e maɓɓe fii bonnugol e ɓattondiro e maɓɓe fii moƴƴingol. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, qala, wi, "Ijtanibu", woɗɗite, "as-sab'al mubiqati", e jeeɗiɗi halkayɗi jommum ɓattiiɗo ɗi. Woɗɗite e jeeɗiɗi halkayɗi ɓattiiɗo ɗi. Qaalu, ɓe ni, "Ya Rasulallah, wa ma hunna", kon ɗum wonata ɗi? Min wo reeno e majji. Qala, Nelaaɗo maaki goo, "Ashirku billah, wa sihiru", e mbilayaagal, "wa qatlu nafsi", e wargol wonki, "allati", kin, "harrama Allahu", ki Allah harmini, "illa bil haqq, wa aklu riba, wa aklu malal yatim, wa aklu malal yatim", ñaamugol yawdi al yatima, wa tawalli, e huccutugol doga, yawma zahfi, ñande jihaadi, wa qadful muhsanati, e tooñugol, tukkugol rewɓe reeniiɓe laaɓuɓe, al mu'minati, gomɗinɓe, al ghafilati, welsindiiɓe e waɗugol ko boni. Muttafaqun alayh. Al mubiqatu, halkayɗi, ay al muhlikatu, ko halkayɗi, ko ɗum woni firo ngo. Yo Allah dande en ɗi jeeɗiɗi kala, e kala kadi ko nanditata e ɗi. Amin ya Rabbi. Wallahu a'la wa a'lam.